jam hiramon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma alarba hawri ko joyi lewru mars hitande ujunnaje nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar États-Unis puɗɗoɗen men jaton to Maison Blanche ƴeewen kadi ko ɓuuri haalede hannde e journaux ji e télévision ngaji koko fati discours makko kanko Donald Trump hanki ɗum noon holko haali hen hol kadi gueɗe ɗe ganduɗa en mo yadda hen amma en jaa habaruji men international hono kanko Vladimir Zelensky tugnade kadi konngude gummiɗo toon o wawino kanko hoore makko jokkodirde e goto e conseil ji Donald Trump ene wayno ɓe dakkodirima e pottu kadi pour ko fati nande fati kadi guerre gonɗo toon to Ukraine dartori ma en jaa toon to Sénégal kadi ne wayno oɗo saha joni anda ko holko woni ko haalate toon est ce que ko kamɓe nguɗo laamu koɓe gummani ko pour wadde oɗo loi gostodiral prisonnier ji hakkude Maroc e Sénégal est ce que ko Macky Sall ƴeewete walla ko hol ƴeeweteɗo ɗum en jaa toon to Guinée Bissau ƴeewen kadi hono kanko président mo Guinée Bissau ko waɗi mo salade délégation CEDEAO nadde leydi makko walla joddede makko ko ɗum woni titre uji joni ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu desuji joni so Allah jaaɓi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare haade men nadde habaruji meɗen d' abord puɗɗoɗen ko toon to weeye e ñalawma oɗo hannde walla oɗo heure mo jarten ɗo e Cincinnati ene wayno ko e ko takki ɗum gonɗen koye moins 1 degré Celsius nade service météo ko noon température o continirta ɓeydade salade ñalli ko tobde kono e wayno kadi neige oɗo saha joni koko continta jippade surtout e diwan Cincinnati donc hedde 7 heures subaka janggo ma en gon jetto température ma yetto moins 2 degré e kadi ko moins koye hakkude moins 1 degré e 1 degré ñallaten janggo ñalawma alhamis o ɗum noon e wayno kadi neige o koko darto e jamma kono ene waɗi hawnaki chance neige kadi wawa tellade janggo beetaɓe nangue ma yalto janggo kikiɗe hedde 5 heures ko nden température ɓeyto montude ɗum noon fadde ñalawma aljuma hawnaki kadi ma en jinangue donc ñande aljuma nde hawnaki température kadi ma continue tellade kono noon ala tuɓoji kalade ala kadi neige a jiyaɗo donc wonande balɗe garoje ɗe ɗum noon ko alhamisa janggo aljuma ɓawa janggo e aset ɓawi tawel ene wayno ko alhamisa kejjari foti dartade 5h48 ñande aljuma kejjari ɗon dartinde ñamde ko moɗon ko 5h47 ñande aset ko 5h45 ɗum noon siftinɗon ko ñande dimanche nde ko ñande hen heure changete ɗum noon kejjari foti dartade ko 6h44 donc salatu ñande dimanche nde wonata ko 7h15 donc heure koko sanjata ɗum noon ko wonande kumtari noon janggo alhamis ene wayno kumtari ko 6h36 ñande aljuma ko 6h37 ñande aset ko 6h39 donc ñande dimanche kikiɗe ɗum noon ko ñande hen woni heure nde changete kumtari ko 7h40 ñande dimanche ɗum noon ma en gartu janggo kadi so tawi wonko hesɗi ko fati habaruji parɗe e korka donc siftinɗon tan ko ɗum ɗo kadi ko basade calendrier juma Westchester bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar mbinɗen ni ko États-Unis puɗɗoɗon ɗum noon e d' abord ko ma en ƴeewa ko wiyete ene wadde résumé holko ñalli toon to Maison Blanche hannde toon to Maison Blanche ene wayno ko haalte ono ñalawma hannde ko hakkude kanko Donald Trump e surtout yen e yimɓe ɓe ganduɗa parti makko kamɓe républicain e démocrate surtout ko fati e discours mo waɗi toon hanki toon to congrès surtout toon oɗon discours ko garɗo balɗe 43 caggal nde kanko Donald Trump nde ƴefti laamu ɗum noon kadi ko mandat makko ɗiɗaɓo e gurdam makko donc ko jiida tan e gueɗe ɗe ganduɗa kaletede ko fati en hakkude kamɓe républicain e kamɓe démocrate koɓe kalata ko pour wonde agenda makko kanko Donald Trump yo rokke budget mo ganduɗa omo wawi liggorade ɗum ko haareji mawɗi goni hakkude kamɓe républicain e kamɓe démocrate oɗo saha joni sibabude kamɓe démocrate en mbiyata ko républicain ji ene wayno ko kene continue hande rokkude Donald Trump yamirde ɗum wadde gueɗe ɗe ganduɗa hen saji taw ko gueɗe lundiɗe lawol donc ko teskira tan ene wayno ko hanki ñalawma hono sénateur goto jeeyaɗo toon Texas biyeteɗo Al Green kañum hoore mum yaltinanoma toon to congrès caggal nde kañum hoore mum sali joɗade ɗum noon kadi ko hunde wannode e temps kanko président Joe Biden kono noon hay goto punition meɗen waɗede kono e wone ñalawma
kamɓe républicain ɓe mbawi ƴeftude kuulal pour wadde punir pour wiide oɗo ene wayno ko boni président mo États-Unis needi ko jiiɗa ɗum ɗo ene wayno ko cour suprême mo États-Unis kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawi wiide wonde sallanade Donald Trump pour wonde gueɗe ɗe ganduɗa henna kaalisaji ɗi heftata won organisation ngaji walla won kadi gueɗe ɗe ganduɗa henna taw ko pelle laamu won ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe cour suprême salade maɓɓe nde ene wayno ɓe kadi Donald Trump kene wona milliard uji ɗiɗi au moins ɗe gueɗe ɗe ganduɗa kañum hoore mum no fawno hen jomum mum pour wiide wonde ko ɗeɗon oɗon kalis yahata e ɗeɗon pelle walla yahata e ɗiɗon nokkuji kono noon e wayno kadi ko cour d'appel mo États-Unis kañum hoore mum yamiri hono kanko Donald Trump on wawi ittude hono neɗɗo mo sengno ñanden kañum hoore mum taw ko denowo walla ko batto haqqille muɗum hono laamu holto wurade hoto laamu wadde gueɗe ɗe fewani oɗon ceekanoɗo ene woni ko kanko fortinomo plainte kanko Donald Trump won juge goto artiri no wino wonde ko oɗon ene fortude artude place mum kono cour d'appel hande haali wi wonde ko alay saago oɗon Donald Trump ene wawi segde ɗum hay sinde wonde ko ka muɗum ene jogori yaata ha to cour suprême ko jiiɗa e ɗum kadi ene wayno ko kanko Donald Trump hande kadi o wawi aldude hono tolno makko mo Canada Justin Trudeau e nder konnguli ɗi o haali noon kanko hoore makko ko haali wi wonde ko haalluji mabɓe enene ko haalluji ko cehilagal ene wayno ɓe kaldi haalluji belɗi kono o haalani hen gueɗe ɗe ganduɗa henna est ce que ɓe nanodiri ko fate guerre moɓe goni oɗo saha joni ko fate marchandise hakkude Canada e États-Unis siftinɗon tan ko kanko Donald Trump ene guila ñande altinde o haalni no wini noon ñande talata nde ene wayno ko ñande hen tarif mo waɗata ɗum noon ɓeydude kaalisaji paweteɗe e frais de douane kala produit ji gummotoɗo toon to Mexique e toon to Canada kono noon ene wayno ko teskita tan ko ñande alarba nde surtout en sibabude oɗo tarif ene wayno ko valeur aji walla kaalisaji kewɗi jeeyeteɗi ga henna walla valeur mo ganduɗa jawdi e États-Unis fuɗɗinoma samde no fewi e ɗum noon koye marché ji mabɓe ɗi gonnoɗi ko ɗum waɗi kono ministre toppiti ko fate commerce mo États-Unis kañum hoore mum wino wonde ko alay saago kamɓe laamu ngu ɓe mbawa ƴewtade ɗum ɗo ɓe gartira ɓe gulto henne ko mbino ko ɗum waɗi hono kanko yalti toon hande to Maison Blanche kanko Donald Trump o wi kadi ɗum noon e wayno tarif ko kala ko fawno 25% e gueɗe ɗe ganduɗa gummotoɗe Mexico kala gueɗe hen kala gueɗe patuɗe kala ko fewnoto auto ji walla ko auto ji hoore mum ene wayno mo itti ɗum noon ko ummoto Canada e ko ummoto to Mexico habruji men local toon to Pulaar kawni ɗum noon ko Hamilton shérif département goɗɗo toon oɗo saha joni kañum hoore mum woni koye haɓade surtout yenno won yimɓe hewɓe pottuɗe ɗum plante yimɓe hewɓe ɓe ne jeeya hen ko yimɓe ɓe ganduɗa fedde avocat ji haɓanteɓe ko fate immigration ɗum noon e wayno ko ɓe mbi wonde koye hitande ujunnaji ɗiɗi nogas taw kadi oɗon saha hono kanko mawɗo shérif gonɗo toon noon hono shérif Jones on kanko kadi wonno gaddino ɗum ene wayno ɓe portanoma plante sibabude wiide wonde ko e nder mandat Donald Trump gadan nde ɓe jaɓiri kadi hono immigration service yo kañum hutoro kaso mabɓe ene wayno ko yimɓe ɗiɗo cokanoma toon taw ko yimɓe immigré ji biyeteɗo hen goto wiyete ko Bayong Brown goɗɗo wiyete ko Ahmed Adem ene wayno ko ɓeɗon coka kadi caggal muɗum tina wonde ko ɓeɗon lebtama toon piyama toon ha gañi hen hono biyeteɗo Brown ɗo kañum hoore mum ne wayno perdini hen ñiiƴi muɗum kanko Shérif John noon e wi wonde ko ɗiɗon incident ji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas wanno ɗum wadde ko sibabude ɓeɗo sokanoɓe toon kañum hoore mum ene wayno ko calino ɗoftade kuule kasoji toon to Balle Kawni ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe avocat ji haɓanteɓe pour immigration ɓe mbi wonde ko tawde oɗon ka gasani hande woni koye tribunal uji surtout yes district gonɗo toon to Cincinnati ɓe pamani kadi holno shérif ono Balle Kawni shérif kañum hoore mum wawata kadi ƴeftude kadi décision goɗɗo kadi ƴeftude kadi engagement pour wallude immigration e hutorade kasuji muɗum gonɗo toon to Hamilton donc wawi wonde fof ko haare mawde wonande hakkude kamɓe shérif e kamɓe kadi avocat ji ɗiɗo haɓanteɓe ko fati immigration habruji men international guiɗoɗen ko toon to Lesotho ɗum noon ko tungnade hanki e discours mo kanko Donald Trump o haali o wino wonde ko ene wayno ɓe jiiti e nder kaalisaji kanko Elon Musk ɗe wallata ɓe yiilade wonde ko bonandeji walla ko kaalisaji ɗi ganduɗa henne kamɓe fedde wiyetede USAID ne wallanno toon to leyɗele aduna ɓe jiiti hen kene wono million ngaji jeetati ɗiɗon million ngaji ko wallude
yimɓe debbati gorkaten toon to leydi njandi toon to continent africain biyeteɗo Lesotho. Kanko Donald Trump o wi wonde ko hay goto anda meeɗen nande ndiɗon leydi ni no woodi Lesotho. Donc firti wonde ko anda kanko hoore makko Lesotho no woodi. Ko ɗum waɗi hono ministre des affaires étrangères mo Lesotho biyeteɗo Legion Mbotiani kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno kañum e koye men ɗum ɗo muusi ɗumen ɗum no ene wayno ko ƴettore pour wiide wonde ko kañum en godani. O wi wonde ene wayno ko kanko ministre o haali wi wonde ko vraiment o dañi choc no fewi pour wiyede ko leydi makko pour leydi makko neɗɗo gartiɗo leydi États-Unis kañum hoore mum wiya wonde ko leydi makko anda ɗum ɗon kadi walla ko leydi ndi anda ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. hande habaruji men international tumnadi kadi e habaruji gomiɗi toon to Maison Blanche hono kamɓe Maison Blanche ɓe mbawi walla gouvernement mo kanko Donald Trump ɓe mbawi jokkodirde hande e yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe taw ko yimɓe ardiɓe Hamas ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump rokkino ultimatum o wi wonde ko prisonnier ji ɗi Hamas jogui ɗi fof so artirani kanko hoore makko ko jamiro walla ko jentowo États-Unis koko yantata e Israël pour wawde continde umminde haare nde kadi siftude haare nde koko dartina joni ma won guila ñande 19 lewru février ɓe goni donc ko wiyete cessez-le-feu. Habaruji men hande toon to Ukraine e tugnadi kadi konngol gomingol toon to Kiev hono kanko président Zelensky o wawi haldude hande goto conseil ji Donald Trump ɗum noon haala ka kadi wiide wonde ko ene wayno ko équipe makko kanko président Zelensky e kanko Donald Trump maɓe continue kadi ɓe jaaɓi kadi ɓe continde wawde haaldude surtout nanodiral ko fati en holno américain ji mbawata menire gonɗo toon to Ukraine e kadi holno ko fati e haalluji ɗi ganduɗa en kamɓe Ukraine ko haalluji ɗi ganduɗa patuɗe en e dartinde guerre toon gonɗo toon to Ukraine siftinde on tan ko kanko Vladimir Zelensky o ari no ñande aljuma ɓennuɗo o to toon to Maison Blanche ɗum noon ko invitation mo kanko Donald Trump wannoma pour beele omo wawa haalde ɗiɗo contrat ji ko fate minoro e mais ko fate kadi pe gonɗo toon to no jaam dañirte toon to Ukraine kono noon e wayno ko tina ko dukkuji hakkude mabɓe kanko Zelensky e vice président mo e États-Unis JD Vance e kanko Donald Trump ɗum waɗi donc kanko yalti ne wayno ko guila nde ne wayno jokkodiral hakkude États-Unis e kamɓe e Ukraine nene ɓeydo kene yaara caggal ko teskita ene wayno ko ñande alarba nde ñande talata nde hono kanko ñande altine nde hono kanko Donald Trump o yamiri kadi o signi o wi wonde ko kala balle ɗe ganduɗa jahannode toon to Ukraine taw ko balle militaire uji o dartini eko haala hande hono kanko gardiɗo CIA ɗum noon ko directeur CIA ene wayno kanko hoore makko wi wonde ko kala ko fate intelligence mo ganduɗa kamɓe CIA eɓe liggottono e Ukraine ene wayno ɓe ballano ɗum oɗo sadio no ɓe dartini ɗum ɗeɗo gueɗe fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kadi ko sibabude dukkoji mabɓe kanko Donald Trump eko tina kadi hono kamɓe kanko Elon Musk gueɗe muɗum téléphone aji ɗi ganduɗa henne kamɓe Ukraine eɓe kutortono ene wayno ko kanko Elon Musk tugnadi kadi haalluji gomiɗi toon wi wonde ko dokki dumunno pour wonde ko ɗiɗon appareil ji mabɓe nattu hutorade ɗum donc satellite mo ganduɗa kanko Elon Musk mo jogui omo wallatno Ukraine pour hutorade ɗiɗon téléphone aji ma dartina ko wawi wonde fof ene wayno ko en ɗamina wonde kanko président Zelensky o faami wonde woni ko alay saago Donald Trump fundodire e ɗum noon kadi e wajuji gommiɗi toon to communauté européenne ko jiiɗa ɗum communauté européenne e wayno ko ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe ƴeftude peeje wiide wonde ko sibabude waylo mo kanko Donald Trump mo adi oɗo saha joni e sibabude kadi kamɓe koye mabɓe famde wonde ko Donald Trump han kadi woni ko kuccitanɗo kañum hoore mum jokkodirde e Putin welsinade cehilagal gonnogal partenaire gonnogal hakkude leyɗele Europe surtout e kamɓe États-Unis ko ɗum waɗi kamɓe communauté européenne hande ɓe mbawi ƴeftude vodde kene wona temedde 8.3 milliards de dollars ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa wawde ɓeydude doole ko fate hen armement ji mabɓe kamɓe communauté européenne ɗum noon haali ɗum ko kanko gardiɗo commission européenne ko kanko haali oɗon gardiɗo commission européenne biyeteɗo Ursula von der Leyen ko kanko haali ɗum ɗon o wi wonde ɗum ɗo fof ko wawde kadi hawnaki wawde wallude hono kamɓe Ukraine naɓe e yimɓe kadi mo ganduɗa ene woni en jimandi communauté européenne wonde parte so tawi wonde ko goto mabɓe yanama tawa ɓe mbawi defandude ɗum eyyi ko ɗum ɗon waɗi kadi hono kanko Emmanuel Macron o wi wonde kadi ene wayno ko e peeje kadi kamɓe communauté européenne ɓe jogui oɗo saha joni ko hawnaki
kal arsenal nucléaire mo kamɓe France ɓe jogui hawnaki ɓe mbaɗɗuɓe disposition communauté européenne pour wawde défendude surtout wallude ko wayno Ukraine walla leyɗele baɗe noon so tawi bruge men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko Seneweb haali hono kamɓe assemblée nationale mabɓe ɓe mbawino rendude ñande altinde pour ƴewtade kuulal ene wayno ƴewtade holko woni hol gueɗe ɗe ganduɗa koɓe jewtata ko fate en nanodiral hawnaki jogol ngal ummitinede walla wurtinede pour hakkude Maroc e Sénégal ko fate prisonnier ji goto e ɗeɗo leyɗele foof ponno tawne wawi artire e leydi muɗum kono noon ne wayno ko yimɓeɓe ko kalata oɗo saha joni wonande kadi yimɓe e surtout médias sociaux jo kalata ko est ce que kamɓe laamu ngu ɓe goni koye wattade gueɗe ɗe ganduɗa eɓe mbaɗanoma ndende ɓe laamaki nde ko gueɗe ɓe mbaɗata ɗum ɗon ko gueɗe ɗe mbaɗate ko gueɗe dewɗe lawol ɗum noon e wiide wonandi médias ji kewɗi ko ka miijoto oɗo saha joni hawnay ko kamɓe ɓe jiiɗi ko joofade Macky Sall pour wiide wonde ko so tawi wonde ɓe mbawi addude ɗum walla ɓe mbawi ñawde ɗum sibabude ko takkete oɗo saha joni gueɗe ɗe ganduɗa henna bonni ngal leydi Sénégal e wiide mabɓe dumunde mo laami tuggi période tuggi tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kono noon e nder kadi ko yalti hono kanko Macky Sall e nder jokkodiral ngal wadduno e Jeune Afrique o haalino o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa politique par ce que kala commission kalteɗo en commission mo mbiyata commission de compte kalteɗo walla cour de compte kalteɗo ko cour mo ganduɗa en hitande foof kala budget mo baɗaɗo walla kala ko fate e ngal ko waɗa toon to Sénégal ko kamɓe kadi jamno ɗum mbino ene moƴƴi joni noon holko woni sababu par ce que o natti wonde laamu tan donc ɓe garta kadi ɓe mbiya kala ko ɓe mbino moƴƴani dans le passé kala koɓe mbino nden moƴƴani ene wayno ɗum ɗo foof joni kala koɓe mbino nden ne moƴƴi nden nde o laami nde kanko Macky Sall wayno ɓe garta joni ɓe mbiya wonde ɗum ɗo foof moƴƴani o wi ɗum ɗo donc ko gueɗe politique ko wawi wonde foof o wi wonde ko kanko Macky Sall omo paari artude Sénégal pour wawde défendude hoore makko donc ko ɗum waɗi sibabude kadi ɗeɗo caɗele gonɗe toon to Sénégal surtout henne tawde kanko Macky Sall tuuma ko kanko coofete hen e tugnade kadi hande Sénégal ko windi wonde ko journal goto biyeteɗo cridiam.org ko kañum hoore mum haali hen nde wi wonde ko ene wayno ko gouvernement mo leydi Maroc wawi haalande Macky Sall wonde ko ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe ɓe jiiɗa kamɓe Maroc Macky Sall continue wonde toon to Maroc ɗum noon ko wiide wonde ko kanko Macky Sall hankkadi ko wiyaɗo ko wonde ko persona non grata ɗum noon qu'il n'est plus le bienvenu toon to Sénégal ɗum ɗo fof noon e wayno ko journal cridiam ko haali wi wonde ko sibabude kamɓe laamiɓe leydi Sénégal ɓe kalni Maroc ɓe mbi wonde ko so tawi ɓe cohli Macky Sall ko alay saago Maroc wawa kañum hoore mum artirde Macky Sall toon to Sénégal kono noon e wayno ko so tawi Maroc artirani ɗum ɗon firti wonde ko Maroc kañum hoore mum yiiɗi ko bonnude cehlagal walla jokkodiral diplomatique gongal hakkude Sénégal e Maroc tugnade hande journal cridiam.org ko haali ari kadi ko caggal nde kanko porte parole gouvernement mo leydi Sénégal biyeteɗo Mohamed Moustapha Diaka Sarr nde o haali kadi o wi wonde ko Macky Sall wawa ruɗade wonde kañum hoore mum noddede yesso justice pour gueɗe ɗe ganduɗa takka oɗo saha joni kanko Moustapha Diaka Sarr o wawi ni hutorade hen konngudi wiide wonde ko Macky Sall kañum hoore mum tawa ko kañum arduno nguɗon laamu ene wayno ko kañum woni mawɗo bandiji ɗum noon ko haala ganduɗa ka welani dole yimɓe supporteur uji kamɓe Macky Sall walla yimɓe jeenoɓe APR donc ene wayno ko kanko Aliou Djifo wi wonde ko o leydi Mimi Touré ni e wiya wonde ko hono ceerno Alassane Sall yo affaire yo immunité muɗum itti pour mere kañum hoore mum enquêté kanko hoore makko Mimi Touré omo foti wawde jogade courage wiide wonde kala ko haaltema ko yo enquête pour o wawa laɓɓinde hen hoore makko donc ɗum ɗo fof ko oɗo saha joni ko caɗele tan nene ɓeydo toon to Sénégal hakkude kamɓe laamiɓeɓe e kamɓe kadi wonɓe opposition oɗo saha joni e surtout kadi yimɓe ɓe ganduɗa jokkodirnoɓe kanko Macky Sall habruji men international cakkitoɗen ko toon to Guinée Bissau hono kanko président mo Guinée Bissau biyeteɗo Ambalo président Oumaro Sissoko Ambalo ene wayno o haali altine ɓennuɗo o wi wonde ko ene wayno ko kanko hoore makko jogoɗo wonde candidat présidentiel ɗum ɗon ko toon to leydi makko Guinée Bissau ɗum noon e wayno ko oɗon kaɗon haala kadi addi caɗele mawɗe wonande kanko surtout yen opposition yimɓe ɓe ganduɗa lundiɓe laamu makko wiide wonde ko ene wayno ko mandat makko gasi déjà gila semaine ɓennun to
siwti noon tan o wayni ko sibabude caɗele gondigal hakkude laamu ngu e yimɓe opposition wonɓe toon on délégation CEDEAO arino toon to Guinée Bissau ene wayni kono kanko Umaru Sissoko o mbalo kan hoore mum ko o salimo fottude e délégation CEDEAO wiyaɓe jahaɓe pewnto ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni o habri wonde kanko hoore makko mo yiɗi wonde candidat pour heɓde mandat goɗɗo ardade Guinée Bissau. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare habaruji min jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon siftinol ko musidɗo moon Amadou Touré halta e moon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi.